boni fere makko jol jol war tan kam faye tamal a tawino ɗum jooɗi tamal aɗa andi kam wona kay jooɗi ɗo wona ponto wona leggal yaaru jam jam bitik ɗo no wayni no dohi no feewi kanko hoore makko kadi o remarque ɗum c'est pour cela way kam min waɗi feere mi arga jiidiren wasata woda no wayi te an hammadi an a ñamlata worɓe rewɓe tan ñamluɗa ko waɗi kam wiide noon ñanden mi arini ɗo avant madame no ar ɗum mbimami ya walla mi wargue sukara mbiɗan ko wawa madame ari ɗon ƴetti kilo ɗiɗi maaro e nebam e gueɗe foof te min wargue sukara temedde ɗiɗi mbiɗa ka ñamlanimi e wonde mi haalama gueɗe te commerce yiɗa cooɓe lomtomi e caɗele suurami suddami suutami e dow bandamen ponnoɗo nafde hannde kanko woni hannde lorɗomi ko ɗoygol tan hay yanade kay ene fitte ene tirbise kanko hay yanade ɓuuri te hanki no regluɗen de miijiɗi haalandem mi haalandem barka mi ko becci tan sino ma ar hen won mankinɗa won yimɓe arɓe yimɓe ɗiɗi arɓe yam temejoyi mumen gam yiyade ɗum e rek kaw wala ala kaw wurtum wala mi tumani ko ken namdade mi wondiri allah kaw ni hoto waɗan ni kaw annen kaw hoto waɗan ɗum koye wasa walade kaw min so ɓeydanimi ustaram noon so ɓeydanimi ustaram haydara mankani hen haydara ko lima ko ko ɗum ɗon hanki ujunnatere temejoyi ujunnatere temejoyi ko yimɓe jeeɗiɗo calcule yimɓe jeeɗiɗo yimɓe ɗiɗi wona ƴuñere yimɓe ɗiɗi heddiɓe wona ƴuñere mi juuɗi awa téléphone ala kaw téléphone ɓe kalde joni ko accusation ala joni ko téléphone ɓe sinno wonano kaw kalde tan portere plainte walla ɗum ɗo téléphone ɓe kalde ma wawa porte kama plainte ma fuuti ara mais sinno ko neɗɗo goɗɗo jol balejo kurum